Jam Allah hiire mon, weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrique, on mbeltanaama e kuuɓal, debbo e gorko, suka e mawɗo, yon ngone jam. En nduttima yewtere men Foyre Ngenndi, nde heblando ndu musidɗo mon Lamine Ba Giɗo Pulaar. Hannde noon, banndiraaɓe, en hawri mawbaare, ma mbiyen talaata, 30 lewru jolal, hitaande 2021. En nduttima yewtere men Foyre Ngenndi. Abdoulaye Sarr, Mamadou Gali Ba, Saydou Abouba, golle mon jooɗi peewi, Aboubacry Ba, Hamidou Ba, joom juɓɓude no ngone jam. En calmini Ibrahima Sow, ma mbiyen Samba Sow, weltanaama e kuuɓal. Ibrahima Saydou Kane, Ibrahima Ali Ka, yon ngone jam. Ceerno men Oumar Samba Sy, Amadou Ngata Mare Ba, Mamadou Ibrahima Sow. Denndaangal dillooɓe fedde ɓe, on mbeltanaama e kuuɓal. Banndiraaɓe, en nduttima e yewtere men Ndikkiri Joom Moolo, Ndikkiri mo kese mum kadi kiiɗɗe mum haaleede. Ndikkiri mo Yero Dooro Mamadou Paté Diary. Banndiraaɓe tedduɓe, en ngayrino heen yewtere men yawtunde haa ɗo Hammadi woni e renndinde kaakon mum. Ina doga ngam yaltude leydi ndi. En ngarino heen haa mbiɗen Hammadi e Yero lelotto e suudu wooturu. Nden ɓe leliima haa gertooɗe gadane ndilli. Hammadi ummori seese woni e renndinde kaakon mum ngonno kon ɗoon e suudu he. Sabu o yiɗa hay gooto tina ko dogata ko. Ndeke Yerel ɗaanaaki. Wi Hammadi to njahata? Hammadi wi mbo ɗaano tan alaa ko wondi ma heen. Ɗaano tan alaa ko wondi ma to njahanmi. Yerel wi njiɗmi wiide ma tan ko jooni ko law. Hammadi wi min yaari jamma, holko wondi ma heen? Yerel wi mbirumi noon tan kata sammude sawere ma a sammat sawere. Hammadi wi min jumpi maayo, holko wondi ma heen? Yerel wi aan koy ka pinduɗo e ñaadde koy ko gonduɗa? Hammadi wi min haaɓe hendu, holko wondi ma heen? Mati ko mi ɓiye. Yerel wi muño mi ɗaano tawde ka pinduɗo e kaaɗi. Bandiraɓe tedduɓe, Yerel foti wudere mum suddi. Hammadi wi so ɓe namdimama to jaami mbiya a anda. Yerel wi aɗa kay, aɗa andi kay mi anda. Bandiraɓe tedduɓe, ko ɗo goppirnoɗen e yewtere men yawtunde. Hande noon eɗen jokka so jomiraɗo haaji. Bandiraɓe tedduɓe, hande gareten koye ɗanle Hammadi. Hammadi moyti, yalti, nangi lawol. Ndikkiri joom moolo huudi ina yaha ha o ari cangol. Ina heewi ha heewi pooli. O dari, o ndaari, o yi ndiyam ɗam no dumtorto cuurki, Allah majjam ɓuuɓde. O dari, omo miijo. Gite makko ina ñippi e ndiyam he. Hammadi woni e wiide, eɗen mooli joomiraaɗo e ɓuuɓol nde dabbunde hikka. Ɗam, hay mbo wari mi, waawa memnude mi ɗam. Mi fayi ñallude ɗo, kono so wona nange dari e hoore, jangol natti. Mi ɓadota ko ɗam ni saka taccude ɗam. Bandiraɓe tedduɓe, Hammadi heɓi fongo jooɗi, yaltini. Tasande e toƴƴorde mum, ina toƴƴa, ina jawina jardugal mum. Ndikiri noyni, meerni gite mum, ina fooɗa cuurki, ina duumto. Omo ñuuña daande les, omo jogori yimde. Ndeke o fali daande tan, o liƴƴi mbaroodi, ina soppini sara makko. O giddiri noon tan, o tappoyi nder ndiyam. Banndiraaɓe tedduɓe, o muti. Omo ŋati jardugal makko haa o suppitoyi ngoya fonngo. Omo foofira doole, omo lemo, ko dilli fof o ɗeŋƴo. Ndeen o deeƴi, o ndaari jardugal makko ngal, e ngal heewi ndiyam. O fedditi jaleeɗe, o wi, "Haa, haa, boygal, mate kay a bonti." Banndiraaɓe tedduɓe, to wuro maɓɓe, yimɓe pini subaka, njiyaani Hammadi. Ɓe cikki ko tawoyɗo tokara makko wuro mumen. Heddi eɓe laakna Hammadi. Hammadi hami tekki mum haa cojji ɓenni. O ari haa o yotti wuro ngo faano ngo. Omo heyɗi no feewi. Ari e ɓernde makko yo sooro ngo haa o yiya galle mawɗo, o jippo ɗon. Banndiraaɓe tedduɓe, o yehi haa o yi galle mawɗo keewɗo yimɓe no feewi. O seli, o jippi ɗon. O salmina, o bisma, o jooɗi. Joom galle o wi rewɓe ɓe, "Pewjene koɗo o ko ñaami, ko yolnde ummi." Banndiraaɓe tedduɓe, nden Hammadi nani nde ɗo daande, o welti, omo miijo jooni ñaamde ara. Rewɓe ɓe ina njooɗi, ina njeewta, ndeke njejjiti fewjande mo ñaamde, kono Hammadi yejjitaani. Omo heppi ko ɓe ngaddata ñaamde. O jooɗi haa ɓooyi, hay huunde o yiyaani, o nanaani. Banndiraaɓe tedduɓe, hay huunde o yiyaani. O yanana rewɓe ɓe ko yejjitɓe addande mo ñaamde. Heddi omo miijo no siftinirta ɓe. O jooɗi, omo deƴƴi haa ɓooyi tan, o fedditi jaleeɗe daande dow, kanko tan gooto. O jali haa yimɓe galle ɓe fof ndaari mo. O wi, "Ko woni ko njaatigi jalni?" O wi, "Pewjene koɗo ko ñaami, ko yolnde ummi, elle o mandi mbiɗa heyɗi." Rewɓe ɓe ɗengi ngone ñuumudirde, ene mbiya, "En mboorama. O koɗo ko woni?" Hammadi arti deƴƴi cel, jalaani moosaani, ina wayno wona kañum jalno. O woni e ngonkindaade. Omo dooyo, yimɓe ene ndaara mbo. Mawɗo debbo wi, "Ee koɗam, a jaaraama. Ko min yejjinnooɓe, bannden rewɓe ɓe ina nduka tan e dow hooram haa njejjitiniimi gollam fof." Hammadi jaabaaki, ina ngonkindoo. Debbo ummi, fewjani Hammadi ñaamde addi. Ndikkiri ñaami haa haari, heɓi les caali leli, fawndiri koyɗe. Ina ñuuña jimɗi mum. Hammadi ina laakne wuro mumen haa ɓe nani mbo gure goɗɗe. Banndiraaɓe tedduɓe, mbiɗen Hammadi ina laakne haa ɓe nani mo gure goɗɗe, heddi leydi ndi fof ina jala mbo. Hammadi ina leli les caali haa juuloygol yoni. Ceerno ina ɗoon dabbi e nder galle he, ina wondi e almuɓɓe mum. Nden juma noddinaama tan, Ceerno ari e Hammadi. O wi, "Koɗo, ummo haa njuuloyen juma." Hammadi wi, "Juma?" Ceerno wi, "Eey." Hammadi wi, "Njahee toon, mi yaaforiima Allah, yo ɓuuɓ on. Mi tampinta hooram e meere." Ceerno wi, "Ko woni? Aɗa selli?" Hammadi wi, "Mbiɗa selli kay, mi tampinta hooram tan e meere." Sabu kala ko juma e juma ko almami muɗata. Ceerno Jali wi mate juma ko ñaaku saka ene jume. Hammadi wi wona kono ko hen ɓe jumata longere maɓɓe. Bandiraɓe tedduɓe, Ceerno andi Hammadi wona juuloyowo, o woppi ɗum o juuloyi. Nden bottari deftama, Hammadi rendidina e almuɓɓe, ɓe jirodiri, ɓe goppimo. Hirande ari kadi, o rendidina e almuɓɓe, ɓe jirodiri kadi, ɓe goppimo. Hammadi fini dawi, ene felliti, wonta jippade e galle kewɗo yimɓe, saka ɗo yi ceerno ene jippi. Embo yaha e lawol, ombo haalda e hoore makko. O wi, "Min Samba Gelajo Jeegi, Oumar Foutiyou Tall, Amadou Sampolil en, e Silamaka Yero Mama, e Ham Boɗejo, e Ham Malu Seni Gakoy, ɓeɗo fof ko mamiraɓam. Goto hen fof ko koɗo subaka, joom wuro nangue e hoore. Ɓe meeɗani jippade e galleji mawɗi ɗi. Ɗo ɓe gadori e wuro fof ko ɗon ɓe jippoto. Min e hooram kadi ko heddi hen ko, ko noon tan mbaɗanmi. Ɗo gadorimi fof ko ɗon jippotomi." Ni woni, bandiraɓe tedduɓe, o wi to gadorimi fof ko ɗon jippotomi. Hammadi ina yaha, ina fewja ha o yetti e wuro. O ari ha e galle gadano keɗɗo e lawol, o jippi ɗon. O tawi ɗon debbo goto ina wondi e ɓinguel mum, ina ñawi ñawu, ina wiye mawba. Ñawu ngu heewi yande koye entaɓe. Ñawu ngu seɗat ɓandu cukalel ha gasa, heddo hoore mere. Sa yi jomum, cikkata ko tiggu, kono tawa ina wawi haalde, ina andi hunde fof. Safrirte ko kuudi ñiiwa, wuje ɓandu he, tawa memata hoore nde. Sabu so memide tan, nde ɓeydoto mawnude. Nden Hammadi naati galle he, debbo ummi, salmini mbo, addani mo ndiyam, yehi jottoyi. Ha ɓooyi, woni wiide Samba, aɗa tampi dey, kono muño. Mi ummo, mi saggina bottari, mbele koɗo men ina wotto, en ganda so jiɗɗo hirdude law. Debbo arti jooɗi. Kala debbo dewɗo ɗon ina ƴogoya, yongo mbo dande, e Kumba, jam weeti. No Samba ma wadde ɓandu, Kumba ummo, tolnomo e galle, eɓe kaala ko gasata. Nden, nde on debbo ɓenni fof, tawa goɗɗo kadi ari. Ɓe jokka calminali e yewtere. Debbo woniri noon ha bottaji jonti deftede, kañum sagginani bottari. Na haala tan ko gasata, tawi Hammadi ina tampi heege, ina heppa. Ko debbo gasnata haalaji mum, aɗa saggina bottari. Ndikiri ina lelino ummi jooɗi. Woni e dirmade dande dow. O ummi o dari, ɗum fof dey ko mbele bottari ina defte law. Debbo wi, "E bandam gorko, a wiyata aɗa hirndane?" Hammadi wi, "Ko ɗum jinmi dey, so jomiraɗo newni." Debbo wi, "Ɗum kay waɗetake." Ɗum kay waɗetaake, neɗɗo ñallata e galle, hirnde taw wottaaki. Hammadi wi, hay so defaaka. Debbo wi, jooɗo, mbiɗo ni saggina jooni. Kadi jooni ko law, wuro ngo paaɗa ngo woɗɗaani. Hammadi arti jootti. Bandiraɓe tedduɓe, debbo arti jokki yewtere mum, ina haala ko gasata. Hammadi jooɗi kadi ha tampi, yiyani fayande ina jongi. O ummi kadi, o ɗojji, o dirmi dande dow. Ha debbo ndaari mbo, o dari, o fiili wudere makko e hoore. O fotti paɗe makko e paftol makko, o ƴetti cawgel makko. Debbo wi, "Mi senni joomam a yahata, ma gottoɗa." Debbo ummi, ari, jaɓi cawgel makko, joƴƴini. O ƴetti ɗon paynel tokosel, o lawƴi, o waɗi hen ndiyam, o jongi, o laawi hen cenglon seeɗa. Debbo ƴetti ƴoogirgal mum, wi, "Mbiɗa yaha ɗo ɓundu ɗo, mi ƴooga, mi ara jooni." Mbeɗa yaha to ɓundu ɗo, mi ƴooga, mi ara jooni. Hammadi jooɗi ha ɓooyi, are ɓernde mum. Min kam, holko jooɗimi ɗo e dow mum? Mbar wona ngel paynel boto boto, o debbo hirnirtami ɗo e mere. Muño, mi ƴeewa ko jongi ɗo ko. O dari, o lemi so debbo arani. O tiimi e paynel, o hippiti, o yurni, o waɗi feɗendu makko, o lobbi, o moosi. O wi, "Mate ko tundaram o defantami ɗo. Eɗen mooli joomiraaɗo, ɗum ko bottaari. Min kay, ngel paynel boto boto hirnata kam ɗo e mere. Yo ar, mbeɗa yaha laawolam. Mi hirnda jooni, jooni." O hippi paynel, o arti o jooɗi. Omo fooɗi, jaafono omo fadi ha debbo ara, o jooɗi seeɗa tan. Ari e ɓernde makko, yo ummo, o ɓeyda e paynel he cengle. Mbele ma wotto ha o haara, o hirnda. O rutti kadi e paynel, o dari, o lemi to, o yiyani, o lemi ga, o yiyani hay goto. O yongi caali, o yowti cengle, o soori e paynel. O heño dunci, o arti, o heɓi jonde makko, o jooɗi, o fotti fulla e fayida. Omo fiili bugowol makko, omo amna koyngal, ina wayno ala ko waɗi. Ndeke Hammadi anda, cukalel ina wawi haalde, kono e ngel deƴƴi tan. E ngel ndaara ko Hammadi waɗata ko fof, e ngel heeɗi ko haalata ko fof. Ngel fadi ha nena maggel ara, ngel haalana ɗum ko koɗo waɗi ko. Bandiraɓe tedduɓe, nden nene maggel ari, ngel wi, "Nene, koɗo ɓeydi cengle e fayande ma." Tan Hammadi ɗenƴi, wi, "Eɗen mooli joomiraaɗo." Mbele ɓiyo ina wawi haalde? Debbo ari, yurni fayande nde, wi, "Sambam, an dey ka ñawɗo, kono a haali goonga, nde fayande dey ko ɓeydande cengle. Mbiɗa addoya ɗo, ñorgo mi ara jooni." Bandiraɓe tedduɓe, nden debbo yeehi tan. Hammadi yecciti cukalel, wi, "An ngel koy, ka paggorgel gacce koy? Mbele, koni mbaɗa welde ɗemngal? Mi wondi, so wonano hulde yimɓe, mi jokkitteno ɗo jooni. Mi fima ɗo sawru woturu, maya pak, mi doga. mi yaha laawolam. O woni e weeraade sawru makko, o wi, "Ñaw, aɗa hersinami, jooni mi jokkinma." Bandiraɓe tedduɓe, cukalel huli woyi, Hammadi wi, "Woyi heege yo bone waɗi. Deƴƴu, deƴƴu, mi fiyatama." O deƴƴini cukalel, Hammadi heɓti jonde mum jooɗi. Cukalel deƴƴi, ha nene mum ari, ngel wi, "Nene, ko ɗo ƴetti sawru mum, wi ene warami." Ngel haali ko Hammadi haalno ko fof. Debbo wi, "E koɗo, ko rendinma e ɓiyam o?" Nde o jofnata namdal makko, kanko debbo, tawi Hammadi ummima, dari, wi, "E njatigi, mi hirndi." O ƴetti cawgel makko, debbo wi, "Bandam gorko, argayi, ɗum kay waɗetake, neɗɗo ñallata e galle, hirnda, taw wottaki. Mi defti, mbiɗo mi rotta." Hammadi wi, "Joni kay mi hirndat tan. Mi maayi patgol, mi hirnata ɗo hooram e mere, sabu paynel gosi." Heddi ndikkiri ina nguno, ina wiya, "Ndefu gosi gasata, so gasi nafata, ina wuli welani, ko seeɗa deftetaki." O fokkiti, o fayi damal galle. Bandiraɓe tedduɓe, ni woni Hammadi fokkiti fayi damal galle. Debbo noddi mbo. "Koɗo argayi, mi defti." Hammadi yecciti, wi, "Mi arani, sa defti yar." Debbo wi, "Ko ni tan jarata hunuko ɓolo?" Hammadi wi, "So ɗum welanima, ar fusko." Debbo wi, "Ala, fusundireɗe kunuɗe kay tawanimi hen." Hammadi yeehi jofoyi wuro ina wiye Wasetaaki. O ari, o jippe galle, joom galle o ko cimmotoɗo. Hawri, simme na gasi e wuro he fof. Jaatigo ina duuda simme ha yeeso mum ɓuuti. Bandiraɓe tedduɓe, jaatigi ene ɓuura, ene duuda simme ha yeeso mum ɓuuti. Aduna o fof ene niɓɓiɗiri ɗum ngam duudede simme. Hammadi ene miiji walde ɗon so fini dawa. O namdi jaatigi makko o so wuro wongo yeeso makko ngo ina woɗɗi. Jaatigi o, Allah e muɗum duudede, wi wooro e ngo woɗɗi no feewi. Allah e jaatigi o duudede, omo haaɓi namnede. Hammadi wi, "So mi hirtima ɗo, ha reedam ndu wi ñoc. Mi haccitima ɗo, ha reedam ndu wi ñoc. Mi dadima paftulam ngol, so mi dawi ɗo, mbiɗo wawi joftoyde toon." Jaatigi o wi mbo, "An kam, aɗa addori ko ñoƴata ko ne?" Yimɓe ɓe njali no feewi. Hammadi sekani jaatigi mum e ngol ɗo jaabowol ƴaggungol. Heddi ombo ŋuno. On jaatigi koyi ko jasɗo koyi. O noon, alay sago mi segnoro ɗum. Mi yaltina simmam o, mi simmo e yeeso makko, so ñaagi mama mi, mi salo. Hammadi haɓɓiti bata mum simme, loowi jardugal mum haa ngal heewi, o woni e jawwinde, omo fooɗa doole. Cuurki ina duumto, ndikiri ina jala, ina wutta cuurki mum dow, Bandiraɓe tedduɓe, jaatigo o jooɗi ina ndaara mbo. Ha ɓooyi felliti ñaagade koɗo mum simminande. O wi, "E koɗo, ala ko neɗɗo ɓurori bandum, cimminami hen." Hammadi wi, "Ko mbiɗa jaatigi?" Jaatigi wi, "A heddoraki simme, cimminami hen." Hammadi wi, "Heddanimi ɗo ko simminande wotere, nden ko somi hirtima ha redam ndu wi ñocc, mi simmo ɗum." Jaatigi o seki tan deƴƴiri noon. Ha hirande defta, bandiraɓe tedduɓe, jaatigi moyti, naati nde suudu mum, hirti hirande mum, arti heeɓi hakkude galle, hiiri yewtude. Hammadi ina fadi hirande ha jengi. Yimɓe puɗɗima leloyade, Hammadi yiyani hay hunde. O andi jaatigi o ko kirtiɗo hirande mum ina woppi mbo. Bandiraɓe tedduɓe, ni woni o andi jaatigi o koko hirti hirande mum ina woppi mbo. O yiɗi welnitade jaatigi makko. Mbele omo hirto. Woto waldude e heege hono ngew ñaldu nonge. O noddi jaatigi, o wi, "E jaatigi, e jaatigi." On nooti, wi, "Mi nootimama koɗam." Hammadi wi, "Ar peccen, simmandam heddine nde." Jaatigi o ina seknorombo, wi, "A jarama koɗam. Moftu ha kirtuɗa, cimmoɗa simme ma." Hammadi arti deƴƴi, andi jaatigi ko kirtiɗo hirande mum woppi mbo. Jaatigi o ina ɓeydo seknorde Hammadi, o wi, "Joni kay jinmi tan koko lammi mi tuftoro." O noddi joom suudu makko, "Penda, addanam haako seeɗa mi tuftoro." Bandiraɓe tedduɓe, Hammadi ina lelino, ina deƴƴi tan, feɗɗiti jaleɗe dande dow. O wi, "E jaatigi, mate ko kooce kirtiɗa, eɗen mooli jomiraɗo joom baɗe bawɗe, ko jaatigi ñaaɗi hirande. Allah seeri ndi kiraɗe, ɗum dey jiida e kiraɗe gandumi ɗe." Bandiraɓe tedduɓe, ɗon tan jaatigi laawi wi, "An koy ka bonɗo nedi koy, ɗo ko gallam, somi yiɗi mi hirto cekkiri, mi tuftoro kaata ko wondima hen. Joni jalta gallam." Ni woni bandiraɓe, Hammadi wi, "Jaatigi, woto tampinam haala. Min ɗo waale saɗanimi. Min ko ngeɗu jam fimi nde jippimi e galle ma. So wonano bone ngeɗu, mi jippotako ɗo." Jaatigi giddi ƴetti sawru mum, girbi Hammadi. Yimɓe nangi ɗum, ina duudo, ina fooɗo. Ndikkiri moyti, ƴetti cawgel mum, dogi, yalti galle. Bandiraɓe tedduɓe, o rewi lawol faade nder wuro. O ari ha e jakka, o heɓi ɗo no jooɗi e niɓɓere. Tawi jengi, yimɓe puɗɗima lelade. O jooɗi e mbo miijo, ɓernde makko metti sabu boneji ɗi o hawrata e ngol lawol ɗi. Omo miijo ha ɓooyi, o ƴetti moolo makko, o woni e hodde, omo yima wuro maɓɓe. O wi, "Ɓernde hooti sahetake, leydi to ɓe tendini uura, leydi ngandumi ngowami, so mi tikki mi tefire gay. Leydi yiɗɓe yontaɓe, leydi nguray weytare, ngendi jolɓe e ñaaƴooɓe, yo Allah nawtam sahetaake. Mbelndi jaaƴe, sooya yurmeende. Dari tule, tiimeɗe ciibe. Duballeeje, ceene dindeeje. Gural bewɓe, ñaaƴo yontaaɓe. Cure hoɓɓe, nduuse yontaaɓe. Ɗo pucci, nguuri petane e boɓi kodde. Caali kosam, njuppe nder maayo. Ngara njiɗa, koota aɗa manta. Wona jimɗi noon tigi ɗum woori. Wona jimɗi noon tigi ɗum woori. Bandiraɓe tedduɓe, nde tawno Hammadi ko belɗo dande ha ɓurti. Nden o yimi dande nde findini wuro ngo. Rewɓe worɓe fof pini, keɓi dammuɗi cuuɗi mumen, jooɗi ene keɗo nde ɗo dande yimore. Ɓe gandi jimowo o ko koɗo, sabu ɓe keptinani dande nde. Heddi bandiraɓe tedduɓe, surgaji ina garda goto goto ha dingiral ngal heewi arɓe heɗade. Bandiraɓe tedduɓe, ɗo yimɓe ɓe gardi goto goto ha dingiral ngal heewi arɓe heɗade. Enen ne ko ɗo darotoɗen e yewtere men Foyre Guindi, so jomiraɗo haaji ha ñalawma garowo, so Allah newni. Jokken e Ndikkiri Jommolo. Ndikkiri mo Yero Doro, Mamadou Paty Diary. Ndikkiri mbo kese mum kadi kiɗɗe mum haalede. Yon gone jaam.